Ko carte d'identité leñol. Wallahi ko kañum, seydi Kane. No mbaɗɗon tampere? Ko mawɗum, yettere Allah. Nguuron cellon. Jam, seydi Kane. Gila naane ngonɗon koye sippirde heen. Eeyi, noon, noon, noon. So tawii a wumtanii ɗum tan ene weeɓi seeɗa. So a wumtanii ɗum tan ɗum weeɓat. Eeyi, ko wonaa ngonɗen koye haalirde he de. Eeyi, jooni ngonɗen koye haalirde he, Ceerno, aɗa anndi, ko aadi bil aadi wonnoo ñalawma hannde o. Bisimilla. Hakkunde meɗen e hettiyankooɓe men e ɓiɓɓe fulɓe ɓe fof. Bisimilla. Ngam addande en kadi yeewtere, tawa ko yeewtere faande e diine Lislaam. Tawa kadi ko ngadduɗen ko kadi won tan ɗo tonngiɗen, ɗo tonnguɗen ɗo, tawa kadi tan ko ɗon tan kadi kaaɗaten, tawa kadi banndiraaɓe ɓe mbaasa yaltude, tawa enen ne kadi tawa eɗen mbaawa kadi tonngaade heen tan, ngannden han kadi no mbaaweten jaaboraade, no mbaaweten yeewtirde. Yeewtere meɗen ene tonngi ko ni sifori, ko dewgal e ceergal e edda. Bisimilla. Dewgal e ceergal e edda noon, so haalaama, eɗen nganndi ene huufi ko heewi, ene tammbi ko heewi. Inchallah. Eeyi, ɗum noon, dewgal ne dagii, ceergal ne dagii, edda kadi ene jogii ɗo fuɗɗi, ene jogii kadi no fuɗɗortoo, ene jogii kadi ɗo haaɗata, e ko nanndi heen, e ko nanndi heen. Goonga. Ɗum noon, jooni jooni o, hankadi ko e radio he ngonɗen. Bisimilla ma, calmina banndiraaɓe ɓe e on tuma, njokka yeewtere. Aɗa jogii hojomaaji 45 e yeewtere, tawa ko aan tan yeewtata, banndiraaɓe ɓe ne keɗi. E on tuma noon, so tawii naamnde ɗe ngaroyi, sohlaani kaɗa yaha, a daro tan, kettoɗaa banndiraaɓe ɓe. So tawii gadduɗo naamndal fof, tawa aɗa waawi ɗum jaabaade, inchallahu rabbi, so Jeyɗo ñaawi. Bisimilla ma. Ko adii fof, mi salminii banndiraaɓe hettiyankooɓe haalirde Haayre Laaw. Mi salminii yuɓɓinooɓe yeewtere nde. Mi salminii denndaangal ɓesngu leñol ngol. Mi salminii denndaangal weltortooɓe ɓamtaare e mbaadi lislaamiyankoori. Nde wonnoo no mbiɗaa nii, ko gollal ngal ko maayo yaajngo, maayo ngo noon waɗi ko tufɗe tufɗe. Tufnde hannde nde naatirɗen noon, walla nde njolirɗen nde, ko mawnde kadi e tufɗe. Nde wonnoo no Joomiraaɗo tedduɗo toowɗo o, o wii, "Tagirmi neɗɗo e jinne tan ko yo ndewam." Ndeke noon, so tawii wiyaama dewal, ɗum woni ko wiyetee ko diine. O wii kadi wonde neɗɗo anndam hade ma rewde mi, so tawii a anndaa kam, so a wii aɗa rewa mi gasataa. E salminde banndiraaɓe, e juuraade seerenɓam, e denndaangal musidɓe almuɓɓe renndaaɓe gollal ngal, ko wayno Ceerno Alassane Ka e denndaangal almuɓɓe leñol ngol, e jaarde ɗumen, nde wonnoo ko mbaɗten ko, koko renndaa. Ngannden kadi huunde nde ko mone fof ko wutte jogii tan nawata jeere, ko yiɗde addude ballal mum e ko waɗetee ko e kala bannge ɗo faami huunde seeɗa, ko ɗum duñi en heen. Kono noon wonaa baawal timmungal. Kadi yeewtere nde hannde ene foti muusde seeɗa, ngati ko yeewtere haaloore ñaawooje. Ñaawooje noon ko huunde janngaande, wonaa miijo. Haade noon ko huunde janngaande, ngati firti ko faamumuyaaji ene mbaawi seertude e ɗuum. E banndiraaɗo almuudo keɗiiɗo fof yii heen ko waɗi ngannduɗaa fergitere, wattira en e laawol ngam Geno. Nde won noon ko ɗum tan woni ko ummini en. Heddi noon yaafnaade banndiraaɓe, hade men fuɗɗaade ma wood gowlaali, e ko wiyetee ko woni en mbiyata kelme walla kalimaaji, kuutoriɗen e nder yeewtere nde, wonaa e sago men huutoraade ɗi, kono noon ko alaa e sago en mbaawaa waasde huutoraade ɗi. Holi ɗum? Ko wayno ma en nan toon, eɗen kaala, mbiyen dimmo, mbiyen diimaajo. E ɓamtaare leñol hannde, ɓamtaare aduna o ɗo tolnii ɗo, konngol dimo e diimaajo ene wayno ene natti yooɗde e won e kunnuɗe yimɓe, e naatde walla naatnude ɗum e noppi won en. Kono noon, nde wonnoon diine ko laawol, ko kalifaandi. So tawii kalifa ma dawniima, hankadi aan a natti jogaade suɓngo. Ɗum noon, ma en kuutoro heen konnguɗi dimo e diimaajo. Banndiraaɓe njaafo, haade koye nguuɗoo fannu njolɗen hannde. Ɗiin gowlaali en mbaawaa waasde rewde heen. E nde wonnoon ko noon tan ɗum sifori. No mbiiruɗaa ni, Ceerno Mamoudou, so tawii kaaleten ko haala dewgal, kaalen ceergal, kaalen, mbiɗa edda. E ɗeɗo geɗe tati ne wayno ɗe kuuftidini e nguurndam neɗɗanke e ngol ɗon fannu. Heddi noon ko eɗen nganndi gooto e haalooɓe ko nafata Elimaan Gamaaji woni Tijaani Aan. Wallahi. Omo heewno wiide, sinno tan felooru maayiino, hankadi ko heddi ko fof ma wuur. Njiɗmi wiide ko, so tawii tan gooto fof addi ko waawi ko, e pergitiiɗo fof hollaama, ka pergitiiɗo reftinaama laawol, ma ɗum waaw hisnude en, mbaawen yaarude yeeso. Ngarten e mbaadi yeewtere meɗen. Bisimilla. Kadi hannde mbiɗo jogii kulol seeɗa, haadi ɗowatami ko ceernam, Ceerno Mamoudou Ly. Almuudo ma. Ko itta, ko dinneteɗo ko, ko cilonto Ceerno Abdoul Gadiri Ly. Noon. So tawii liiɗo ɗo wii yeewtere ko faati e ɗum ɗo, ina siftinani. Noon. Konngol Ceerno Abdoul Gadiri Ly meenno wiide mi. Waɗi beete gooto e omo jannginami, haa huunde juuto o wiimi, "Ahaa noon, hoto neɗɗo ummo wuro mon de ena ara ɗo ne naamnoo mi sariya." Hay so mi waawaani waɗirde no wiiri ni, ene sippiree, haa yettiima ɗo hannde kuccondirmi walla kaaldanmi ko e liiɗo. Noon. Mbiɗen ko dewgal. So en mbii dewgal, en ŋabbat dow seeɗa. Holi toon dow, ƴeewen hol Joomiraaɗo, hol ko haali e dewgal. Joomiraaɗo tedduɗo toowɗo o, caggal "A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim", o haali e Quraana makko tedduko ka, o wii ko yimɓe ɓe ndesee ko weli on e nder rewɓe ɓe. So njehii resde to rewɓe to, oɗon mbaawi resde ɗiɗo, so njiɗii ndeson tato, so njiɗii ndeson nayo. E so tawii noon on nganndii won caɗeele ɗe njogiɗon waawde nuunɗude e moƴƴinde nguun ɗoon nawliigu, hay so gooto o tan ina yona. Ndeke ɗo kam, banndiraaɓe baabaaɓe ɓe paami ndeke waɗde gootal ngal ɗum ko toɓɓere wattindiinde. E caggal ɗum, Nelaaɗo mo jam e kise ngoni, kam nene haali e yeewtere muɗum, wii wonde ndesondiree mbele ɓesnon, nde wonnoon ko mi baddeteeɗo ɓura heewde yimɓe barkinɓe ñalawma janngo ka. So njiɗi mbiyen ene heewi tugnorde, kono mbaawen tan raɓɓiɗinaade e ɗee ɗoo tan geɗe. Ngarten jooni jooni o tan, so en mbiyaama hol ko woni dewgal, holi jaabowol meɗen gadanol. Dewgal, goo en paami kam ko renndinde yimɓe ɗiɗo seertunooɓe ɓe hakkunde mum en daganooki to bannge ngena, sababuuji mbaɗa haa hakkunde maɓɓe dagoo to bannge ngena, tawa ɓe mbaawi jotondirde, ɓe ngalaa bakkaat, ɓe ngalaa kadi yiyannde bonde e jeese e wuurdiiɓe maɓɓe. Ndeke mbiyen, so tawii wiyaama dewgal ene waɗee, ngannden taw holi reseteeɓe. Reseteeɓe ɓe, ngannden resetee ko debbo mo wonaani e dewgal. Gonɗo e dewgal resetaake, ndeke en nganndi debbo nawlirta. Resetaake debbo gonɗo e edda, oon resetaake. Ndeke en nganndi kadi resetaake mo ngannduɗaa debbo keefeero haade ko juulɗo resata ɗum. Ko keefeero noon mbiɗen, en mbiyaani joom deftere o. Ndeke en nganndi, so tawii dewgal ine waɗa, alaa e sago jaɓondiral wooda hakkunde hoolaaɓe ɗiɗo ɓe, nde ngaal dewgal wooda, so ɗum woodaani, ngal waawataa woodde. Ndeke kadi debbo ene waasa resireede ngam debbo hono mum faddaade ɗum e dewgal, waasataa. Ma en ɓacciroy e ɗiɗo haalaaji, holno fotata